Jooni nak, a hokkaama debbo. Jooni ko heddii ko onon laata ñalaande. Haalna noon kam min mi haalna baaba suka debbo o. Ɗum heɓi ko mi haalta, ha? Ɗum alaa caɗeele. C'est tout, ha? Ɗum alaa caɗeele. Eh, baaba. Baaba Ansana anndi o yiɗaani mo. Mariyatu, Mariyam yiɗaa o hay fes. Ko suka gorko o jaliijo, on mo yiɗi. On hombo? Tati tati. Tati tati. Mo yimooɗo, on tigi mo faala. Et puis ça? Baaba, a namdotaako. Mbiɗa hol ɗum ko namdormaami? So tawi mboɗo yiɗi walla mi yiɗaa. Njiɗɗa ko maayde ou bien ka jogoro maayde? A anndaa ko magarani. Hee. Oh, mi, ɗum ɗo mi anndaa, mi haalnay ɗum neene. Ɓayde a yiɗa a yahay, a yahay Kolda, a yaha arta muɗi maande jooni, min mi heɓat hendotaako hay huunde e muɗi maande. A yii mi waɗi jardin ko sabu mayram fii mi ɗaɓɓa mayram mi joɗɗina mbo, min ko ɗum waɗirmi jardin. To o ko si mi ɗaɓɓaraano mbo mi okora ma bom. Haalnam. Ko ana yii mayram walla a yiyaani mayram? Mi yiyaani mayram. A ɗum ko an anndi. Haaju ma. Tawa mi yiyaani. So tawi mo on heɓi mo mo faala. Jam tan. Mais ko wona problème o, aɗa anndi paawo. Paawo ko haɓɓiri ko be mo ɗaɓɓoya debbo dula goɗɗo. Jooni noon, no mbo wakkilo, mo rondo naange nge. Ah, kanko ne ko mawo. Ñande yo mbo ana ɗaɓɓoyo mangooje ni. Si mo arti han. Eh, tawi ko tan. Si mo arti han, mi wiya mbo a artiri mangooje. Mo décourage. Ko an ko goonga e ma. Ye. Ɗum woni haala ma. Ko kalɗa ko goonga ma, ɗum ko haala. Wadde a yiɗa biye rese. Mi añaano rese. Ala, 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 ala. A yiɗa o rese. Mi añaano. Neɗɗo kay ñaagata Allah koy kadi daña ɓinngel dewel kay neha ɗum ha njiya jidduɓe kay aranam wona. Kono yaata joomum de ne yiɗi. Holko yiɗata, holko añata? Tinat ɗum. An ɗeɗo gacce holno kuccitiranmi e Tati? Mbiɗa haalan ɗum ɗum. A wara haaldude e Tati? Mi wawa haalande mo ɗum. To min ndewdi ɗo fof, hannde mi ara mi wiya Tati baabam ene hokka mi gorko goɗɗo, mbiɗa woppa ɗum. So Allah ɗen gacce mi attanani ɗum. Andi gila ara woodi ɓiɗɗo makko manta, gila ara on mbo ardi. Suka debbo o, biyeteeɗo Mariam. On nan mi faala dabbande Seydou. Kono nak, mi ordo ni, mi haaldi ha paari. Ha yo okki kan konngol. Jooni nak, inchallahu rabbi, si Allah waɗi jam, kala ɗo men kaaɗi, inchallah, ma mi ara, mi tinna ma, mi haalna ma ɗo min haaɗi e haala ka.